Assalamu alaikum wa rahmatullah min calima bandirabe teddubi yabobe television Al-Mourabitoun min gari dande mon Kumpital demgal pular taw gardindi ko ni sifori hono jonde jagorde de juudi ma hande alkamisa do en waqto te gardugol mawdudi leydi Mauritani mawni nyalawma ko faate nyalawma Afrika dum koto jodorde nokku diplomasi an kobe to jagorde ke tiagal leydi no waqto Choftal Bali kipumen Al-Mourabitoun be gon koy hebanade be kutima taw dum ko jona ko dilinde Choftal Bali hebanade fotuje e kipumo leydi Soudan eyo bismillah bandirabe sela musibe teddu yebobe television Al-Mourabitoun na paccirali Kumpital e demgal pular hono gouvernement o jodima hande jonde jagorde nde hande alkamisa tagal nde be pabbiti nyande alarba nde jonde nde wadani hawndirtino koy nyalawma feto Afrique e hande alarba hande alkamisa jonde nde jodima e gardugol mawlinti Mohamed wulle Cheikh Al Ghazwani hono jagoleedi mo ten kaltana do faate cellal balli moktaru le dahi kanko no artido no akchota hanki kikide o mo imorito leydi Suisse to wite Genève la morgondin don leyto yaano taw trade potital mangal potital chapande joye jeede biwal fedde ngotagulede fedde cellal balli e der aduno kanko jagordo do bami ton halande teskinde e yeso tawtrabe e inde leydi Mauritani ko faate potital mangal bangal ton o haali ko faate cellal balli e darnede leydi Mauritanie dari daro daade walidi mum kala ko faati to bannge cellal duddal tawngal no dirtengal academie do yene to jagorgal gede caggal leydi Mauritanie do no workshop be mbadi do kew nyande alarba nde ko faate mauninde nyalawma Afrique hawri ko no gasi joy lewru me e kala hitande e der ngun don kew yimbe hewbe taw ko diplomasi yankobe foti ko hesbe boybe arande leydele Afrique do inder leydi men Mauritanie tawtrama ngal don teddungal e der kadi yimbe hewbe tawtrama dum be jewti hen ko fati to bangue jelitare Afrique e be mbawi kadi wadde don teddule kewde ko fati kirade weltinirde kambe tawtrama dum be e der ko laa kubal jagorgal gede cagal leydi Mauritanie bi tedo Ali Aminte Yahya Mankous ko kanko ardi kewngo o jetti hen kongol haali ko faate teddungal mangal o do kew nde tawno ko kew Afrique yimbe fof ne kaani rokkondirde en juude e beydude kadi jokkondiral e ballondiral kalko ina nawra yeso dongre men Afrique nde e nder hebe kolliri kadi dum do won ko wada ko heewi kono non joni yimbe be potu cande ko cellal deere kam e haranduru e on don sifa ha joni mawninde nyalawma Afrique to gede caggal leydi Mauritanie hono laamu ngu serani kadi wadde e peje fof taw trade dum e kala dille de Afrique wadata belle jeytare timunde welitare jam kam e nun dale nyawoje e der kayita mobe jaltini jagorgal gede caggal leydi Mauritanie e teskinde nyalawma julde Afrique nyalawmo fedde ngota ko leydel Afrique wadano rewde jagorgal gede caggal leydi Mauritanie di e ben dara hen peje fof wallondirde e bibbe yummiraabe Afrique naabe rendube e der ndedo fedde ngotagule del Afrique Union Africaine yewde kala kone nawra yeso besnguji di yen tenkti a besngu dongre Afrique nde nyalawma mawningol julde Afrique nde fedde ngotagule del Afrique sosano nyande no gasi joy lewru me e kala hitande ina mawnine hikka kadi dum mawninama e hitande hikkande non be kali hen gede kewde no fewi ko fate caɗele Afrique nde tawno dongre Afrique nde fof e jogade besnguji to bangue sukaɓe e jogade jelitare mawnde to bangue faggudu haɗata besnguji ko tampudi ha joni ngurit koye luure e hareji guerre ko fate jerende rafiji gede kewde ko fate kuddetaji leltere to bangue jelitare leltere to bangue démocratie dum do fof ene jaay gede ganda ko tampinde Afrique hande hande o ha so Afrique haalama tan ko jote e caɗele yimɓe kewmi jaade
hono pelle jaandiyan ko be leedi meedal Mauritania ko jaayno be jaandeji keri di ko wite ko hono mejaaji taw ko privé kambe non be tafi fere rendinde sembeji mabbe rendinde dole mabbe wadudu junga e fandu wawre gollodade bele kadi be danya dole be mbaawa kadi rentinde seeda e cettukunal mabbe be mbaawdum gollorade tawno sikki ala su goto en fof addi seeda mo jogobe dendini tan ina wayi wona hunde be mbaawa liggaade ligge mabbe tawto bange jaandiyan kagal ewa ina wawa yettade do foti yettade do e wawde kadi namdade hakkeji mabbe kambe fof be gonta dande wotere dum je sababu ke mawdo mo bari do yenne e tay kadi taw tram dum mom ganda ko gardi do pelle jandi an kobe leedi men Mauritania bi te do Ahmed Talmul Maalum o way mantude godo miijo o wi ko hunde wande fayden fi bele be mbawa a yettade hen pandale mabbe de yenne kambe pelle jandiyan ko be ha joni be kolitano do saha e galdo potital gal be badi yewtara ko mabbe jandiyan ko be rendinde sembeji mabbe bele wawde jellide kam e darnaade kala ko faate hakkeji mabbe e ngotaago mabbe nde tawno do saha ko faate jandiyeji keridi de kewi tampere nde tawno wana jomen dole kon hadata so be dendi faandaare sikkela so ballondiri e laamuji di kadi ma mbaw wadde golle mabbe de no haniri ni mi tawno jandiyan kagangal kadi ko hunde ganda de namni de karallagal kala saha e won baw kambele e yimbe ben baw hutura dum e fannu kelfuya leydi men Mauritania tawtorama to potital mangal taw ko potital hitande an kewal mo gondiral pelle garande kala faati winder reto batte boñuji afrique ngam jellitare ngundon batu rokkati dungal gal ko jellitare bankuji afrique be kolliri hen tan ngudon batu wadi to accra lamurgo leydi ghana tay non ari toni inde lamugo ko jago leydi Mauritania kal nal faate fagure jellitare mun Ousmane Mamoudou kan ko holitan tawtore golol gal do potital kono wona capanɗe joyi e joyi leydi e dongre afrique hen leydel nogas jeedidi ko jeyaɓe e nden ɗon hene fedde ko hunde wande fayde no fewi waw kadi yurnade hen kala ko faate peeje kono jellita dongre nde e nder batu ngu ɓe jewti hen ko faate gueɗe to batte jeyli e dongre men afrique ha heeɓi wayloji weeyo e gueɗe kewɗe gabbiti to bangue jellitare a dongre nde henne gasniren Kumpital e ɗemgal pular ko faati to bangue coftal ɓalli no mbirno ɗen gardidi Kumpital hono kippu leydi meɗen Mauritania Al-Mourabitoun ɓe puɗɗima entraînement mabɓe ɗo henne Nouakchott ko faati e heɓanade kiwodire hakkude mabɓe e kippumbo leydi leydi soudan e ndere noon koko faati e puɗɗugol ko yewti to bangue maccoji éliminatoire wonande coupe d'afrique des nations jogoɗo wadde leydi côte d'ivoire hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas tati ɗum ɗo noon golle ɗe ene wayno puɗɗoto koye darorɗe lewru suwen a fandu darade ñande alarba nde noon kippu meɗen Al-Mourabitoun ɓe mbawi tellade entraînement to stade cheikh khawl boydia tawi kadi koye gardugol ekkinowo kippu o amir abdou e yimɓe kadi ɓe ganduɗa ko dillo ko faate coftal ɓalli e nder leydi men Mauritania mawninde kadi lawol tataɓi wol deggodirgol kippu men ene tawtere ko wite ko kan to bangue fuku koyngel noti bandiraɓe sehla musibde tan min jogi kuttallamgal pular garten e titol jonde jagorɗe nde joɗima hande alkamisa caggal nde ɗo pakkiti hanki alarba hawruma ko ñalawma afrique laamu leydi Mauritania mawni to duda l'académie ɗo e Nouakchott kew to jagorgal kadi caggal ni fate juude fedde gotago leyɗe lafri en kali kippu men Al-Mourabitoun ɓe puɗɗima entraînement mabɓe beele heɓanade kewdiral hakkudeɓe kippumo leydi soudan beele tawtirede coupe d'afrique des nations 2023 to côte d'ivoire eyo gasalawter bandiraɓe sehla musibe teddu yeɓoɓe télévision Al-Mourabitoun ɗo ɓe jogi Kumpital ɗemgal pular mi jetti moon kaddi jettour assalamu aleykum wa rahmatullah